Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla monero ɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof amin dañi weltare kadi hoccide moɗon oɗo subaka alhamis ko wiide won tan yo Allah waɗanen jaam ɗum noon ko bani mon debbo Aissata Ndiaye nde wonde ɓaɗum gorko Amadou Moussa haade haydara noon non mbaɗirtoɓe subaka foof goto foof salminama inde manama yettore serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol Amadou Moussa joni noon gonɗa koye toñde walla gonɗa koye salminde ɗon ko namdal gonmi koye salminde moƴƴi d' accord min sikkanno calminowo fotani mataw toñde kadi en même temps par ce que mbiɗa andi jaleɗe ma lesɗe ɗe wonko pirti nanda noon mo toñata nanda ko sisiɓe tawde kay Allah waɗi ha mbiɗa ko lewru ndu ko lewru rewɓe a toñata Allah ko moƴƴo kono noon kam ñande Allah holli tan wirto ñande Allah holli en point no wiyatno go avril min kam mi sikki on dogat plateau direct avril kam suwa taw Allah ko moƴƴo ɗum noon a salminama no fewi kadi a salmitama Aissata Ndiaye en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder kamɓe caggal leydi Sénégal caggal yettude Allah noon ko julden nabi Mouhammadine ya Rasulullah sallllahu alayhi wa sallam dokkuɗo en tigui hawrude alkamis hande amin Amadou ko ɓuuri tengtude hande kadi ha hande kaɓaɗo ko goto Aissata nde tawno ha hande coronavirus nana jokki kornude e beddaji leydi Sénégal ko noonne kadi jokkiri kornurde e nder windere nde foof saabi noon hande ne wayno jayneɗe ɗi foof ko hen tigui garti eko yewti e coronavirus noon tigui vox populi udditta damal nden ɗon jayde nde wi ko pandémie coronavirus caggal noon 36 neɗɗo gandaɗo ina wondi e oɗo rafi biteɗo coronavirus jayde nde wi noon ko leydi men Sénégal nana tigui e haare to banggue ha joni safara ɗum ɗon noon jayde nde arti kadi caggal pellitte 6 ɗe mawɗo leydi ndi ƴetti ɗum ɗon noon kadi kanko Macky Sall o ƴetti ha joni pellitte kesse goɗɗe ina hen noon yuɓɓinde kala ko fate e banggue jonte ɗiɗi woni ko wiyete ha joni batu tawi ko conseil national to banggue ndenka ɗum ɗon ko laabi ɗiɗi e nder yontere kono kadi e ha joni darnude ko fate banggue ko wiyete hono cellule to banggue ha joni cellule national tawi noon koto banggue crise woni tan joƴƴinde gomu ganduɗa ngu oɗo saaha ɓe gonata koye haalde kala ko fate banggue laygol oɗo rafi kono kadi hol peeje daɗɗeteɗe ha kay yimɓe jalta e oɗo musiba biteɗo coronavirus kono ɗum ko jayde wi kadi ko won pellitte goɗɗe ƴettaɗe tawi noon ko jeeyi sababu o ko gam tigui rentade laygol oɗo covid 19 ina hen guddugol joni joni o hono jumaji ɗi tawi koto banggue julgo aljuma woni hono juulal tisubar aljuma ɗum ɗon noon yoga e jumaji mbiyen tawti tigui hono nden ɗon hono ngal ɗon pillital kono kadi wonɓe ganduɗa jaaɗani hen oɗo saaha ina hen imam Sambou mbo grande mosquée de Dakar e wiide makko kanko kay o dartinta hay lawol gotol gonɗon juulu jayde kadi arti so wiide wonde tijaniyankoɓe oɗo saaha jowi kala ko fate banggue hadratul juma e nder jumaji munen tegal vox populi ko jayde las quotidien wi ko laygol covid 19 ɗo e leydi men Sénégal ne wayno noon jumaji kono kadi e wasalaji kala oɗo saaha garti yiddame munen oustage Iran Ndaw kañum tigui holliti wonde ngal ɗo pellital ko pellital ngal ganduɗa ngal ɓuurani tigui yodde kono kadi ngal ɓuurani moƴƴude ina hen kadi goɗɗum jayde wi ko ne wayno yimɓe joyo woɗɓe gandama tigui ina gondi e oɗo rafi ɗum ko ñalawma hen ko kono kadi hollitama hen tato ko ummiɓe caggal leydi ko arani en hen ɗiɗo noon ina wayno komo Modou woni ɗanniyanke guminere to Italie toon to Touba kañum tigui raɓiɓe oɗo saaha noon jayde wi ko Chine dowla Chine na tigui ari gam wallide leydi men Sénégal e nde haare to banggue rafi covid 19 l'observateur jayde groupe Futurs Médias koye laygol on ɗon rafi heddi kañumne ha oɗo saaha nde wi tan oɗo saaha gonɗen tigui koye état d'urgence manam tan oɗo saaha kay gueɗe ɗe kala koko kay keñora ha tengti to banggue safara kono kadi ina jibini caɗele mawɗe to banggue ha joni hôtel aji ɗi woni tan nde wi ko drame social manam oɗo saaha kay ko caɗele mawɗe wonande hono gendi ndi sababu noon ko hôtelaji ɗi oɗo saaha kay guddama kono kadi so renaki golloɓeɓe ma jooɗo tawi gollani kono kadi ko caɗele mawɗe teskete toon to AIBD woni aéroport international Blaise Diagne gonɗo toon to Dias jayde arti kadi ko yewti ko e Air Sénégal oɗo saaha kay nana waɗa confiné manam nana tigui joña ɗo e leydi ndi Sénégal kono kadi e nder hen tawi ko banque BCEAO nana tigui e peeje e pellitte gam holno yaltirta e caɗele rafi coronavirus kono ɗum ko kadi hollitama wonde ko hakkillaji kay kucci oɗo saaha to banggue million ngaji gonɗe e tobde toon to jagorɗo tambiɗo gueɗe cellal ɓaali leydi men Sénégal jayde arti e namdal kono kadi e famminde bandiraɓeɓe holko jeeyi sababu couple franco sénégalais ɓe ha oɗo saaha ɓe cellani e oɗo rafi biteɗo coronavirus jabtowol ngol ina tawe e helloji ɗiɗi e jeetati e nde jayde groupe Futurs Médias jayde quotidien le quotidien oɗo saaha hande ko laygol oɗo
rafi coronavirus jokki halde ndiwi non so renaki tan leydi men Sénégal fay kay joni joni ko e yewde tigi sababu non ko yimbe hewbe so ndenaki ma kay kade yaltude keddo e galleji munen saabi non jende yodo saha lamu ngu non miijo e nde don tobbere holno dum jogori sifrade ne tawe e hello go e didi e walla ben hello tati e jayde quotidien le quotidien ko jayde solay ad jayde gindire nde kanyum wi ko mawdo leydi ndi hono Macky Sall odo saha harande dari kono kadi e pelital ngal jogi ngam huccidde odo rafi coronavirus saabi non ha kay o wada mbiyen ha joni neddo burdo mantinade on don fannu tay non subimo e den don jonde ko cukko hono kolado kubal tay ko cukko kolado kubal gomo witengo OMS woni organisation mondiale de la santé woni gomo tambi kala ko fate bangi calal balli windere nde yidi mabbe non ko modo leydi ndi Macky Sall odo saaka holliti wonde ko kanyum tigi holliti ha joni ko wite hono leadership mudum dum don non o holliti kadi wonde odo saha ebe kay e peeje mawde kono kadi o way jonna ko fate bangi peeje de mawdo leydi ndi ƴetti ngam salade tigi no wayno artirde Sénégal naabi wonbe ton to Chine sabu kay dum don so tawini be garti ma adu cedel mawde to bangi celal balli ngendi ndi kono kadi o arti ko fate bangi hono mesuraji kiwdi mo ganda mo leydi ndi ƴetti kanko mo ganda ko cukko OMS o arti kadi e holko udde hakkillaji yimbe odo saha so wiide wonde hol kay vaccin manam tan holko foti safude odo ko rafi coronavirus e wiide makko non dum no ale sago aduno fof fada ko tolni e lebbi sappo e didi woni hitande nde mbawatigi andude hol odo vaccin kando safude ko yuti ko e odo rafi bitedo coronavirus o watindiri non ko erade dendangal windere nde kala yo nyembu e dole kono kadi pellital leydi Chine e Singapore kono ne kadi e ton to Corée du Sud. Dakar Times den don jande ne wayno arti ko hol kay ko woni ha joni mbiyen holto iwi odo rafi woni holko woni maladie odo rafi bitedo covid-19 jande wi non odo sa hande ko odo mboros tigi fecci hakkunde Chine e be ganda be ko dowlaji occident wala de ganda di ko mawdi dum don non jande wadi ko namdal holto ummi o coronavirus kono kadi hol kay ko woni ha joni iwdi makko dum don non États-Unis kanyum e tema tigi jabade sabu be tumi ko de dowla Chine no wayno addude tigi ko fate bangi on don rafi kono kadi addi tigi ha joni peccor kongudi kam e diplomatie hakkude be ganda be kay ko dowla Chine e dowla occidentoji saabi non odo saha hayl jayndeji mawdi e den non leydele kay nana jabondira kongudi kono kadi o ganda ko ambassadeur mo dowla Chine gondo ton to France kanyum ne kadi jabtima hono jayndeji leydi France kongudi mom jaaji ne tawe e der jayde witende Dakar Times jayde coftal balle stade ko don uddatoro bindu men jayde jeedo subaka hande jayde nde ene wayne odo sa hande arane tigi e ko fate bangi coronavirus to bangi hello mudum arwaningo kono tan nde ari koy staff leydi men Sénégal to bangi coftal balli woni football dum don non de witan ko bitedo régie Boguert mo ganda jeeno tigi koy staff hono cukko Aliou Cissé odo saha non o sodama walla mbiyen o ƴettama ton to staff Amiens ko club mo ganda ina tawi ton to leydi France don non o mo ganda ko maître Augustin Senghor addi hen tigi kongudi jaaji so wiide wonde caggal nde be kaldi on to be pamodiri e tobbere sabu kay mo ganda ko on don cukko Aliou Cissé ina tigi wonno e contrat do ha hitande fande dum don non o arti on don ma article ngam wallude yimbe be to bangi préparation mentale woni hagilanta ko yuti ko équipe gendiji leydi men Sénégal kono dum ko ina tawe hen kadi ko yuti ko e gede coronavirus to bangi ha joni ko mija wala ko qima ma wase ko tolni e milliards kewdi to bangi ko preje euro tay non ko e der 5 grands championnats woni tan hono championnat ji joyi di ganda di hande ko burdi mawnude e der dunde Europe dum don non ina tawe e hello jeedidi jeetate jeenay e jande witende stade ko dum woni ko uddirobe men jande jewdo subaka Aissata Ndiaye non tiga mudu dum uddi robindu jandeli meden no uddi tan e boore wonde bangal gede rendo walla fedi vert hande non amudu no mbiruda ni tan keddoto den ko ha joni odo rafi covid-19 walla coronavirus nganda e do joni ina uddi haqillaji aduna wo fof dum non hanki ministre walla mbiyen jagorde joginde ko faye cellal do e der leydi meden o suti kongode mokko wiide kawuji joyi goddi pawtima henamudu woni kawuji joni 35 e joyi
jeegom capantati e jeegom ɗum noon woni ɗo ganda ko ɗum tolni ɗiɗo ɓe ko toon to Touba to yete woni umminoɗo Italie o tatoɓe noon kamɓe mataw ko arɓe ene gaddori ɗum ɗo e nder leydi meɗen ha saabini Amadou o wi ɗo joni kala arɓe nawete ko to ganda woni angar mo yahannoɓe Makka ɓe gonanno to ɗo e stade Léopold ɗo e aéroport Léopold Sédar Senghor ko ɗon ɓe nawete gam tan ƴeewede beele rafi o nani ɓalli moɓɓe walla ala hen hollirde tan Amadou doole rafi o ha joni doole muɗum tolnima ɗo ganda hande ka dente ha hande ko wayno hadratul juma ha dartinama e nder leydi meɗen kono kadi dental ganda ko dente ko juulu e ko wayno saka noon e juulu aljuma wiyaka noon noddingol koko arite walla juma koko uddete kono dente ɗe Amadou dartina kono on tigi Sénégal waɗi ko ne wayno ko notade e yaɓirode oɗo rafi sabu woto jejjiten hande ko coronavirus ne wayno woni e dictude loi muɗum c'est à dire lelnude e holno yiɓiri e nder leyɗele aduna o foof ɗum ɗon noon gam rentade ha joni koye peeje ɗe ganduɗa ɗe inana wona c'est vrai rafi o nan lelna kuule kono kadi laamu ngu nan lelna peeje pour habtade nde tawno habtade oɗo rafi Aissata ko gueɗel gotel woni rentade woto raaɓede walla woto raaɓoyde ko ɗum ɗon woni ko rafi o ko ɗum woni ko rafi o habtorte saabu ha ɗo ɗo gonɗen yitaka taw ko foti ko safrude on ɗon rafi donc noon wadde rentodirde nde wasa memodirde wasa takkodirde wasa ha joni irtodirde nde ko hunde ganduɗa nde ina waɗɗi moni kala c'est vrai ko décision mawɗo mo ganduɗa ƴettama asino tawi ko ɓuuri ko hewde e ardiɓe e hono oɗo association des imams et des oulémas du Sénégal ina ɓuuri hen yadude hay so tawi kadi heddiɓe jaɗan hen en tout cas kam ko hunde ganduɗa nde c'est vrai addat ha joni haaluji no fewi e nder Sénégal par ce que Sénégal way noon mais pamen ko décision ji ganduɗa ɗi ɓamen ƴettede ko ɓooyi e leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko leyɗele biteɗe ko 99% julɓe kono gulali kewani hen saabu foof ne wayno ko ƴettude mesure woni rentade woto hunde ɓeydade leyɗe e nder leydi ndi saabu eɗen gandi leydi ndi wonɗo doole muɗum kaaɗi to banggue ha joni ko wiyete confinement wono so wiyama yimɓe keddo e galleji ɗi dawani ma jibin taƴere wadde noon rentade ko adi keɗen jetta ɗon ne moƴƴi mbe sikki ko ɗum woni ko laamu ngu woni e wadde oɗo saaha pour yimɓeɓe mbawa famde aussi pellite ɗe kadi ko pellite ɗe ganduɗa ɗe ko manam koko ɓamda saabu galleji ɗin ɗi kala ko ɓuuri hen ko hewde en tout cas nani hen yaadi saabu ko dirtini ko ziyaruji dirtini ko ganduɗa ko ɗum woni dakaji ɗum ni kadi aussi ne wawi dirtinde hono rassemblement ji woni ha joni julgol jumaɗi ɗi e banggue kewendi kono kadi e banggue hadratul juma par ce que dente ɗe kala wadde ko hunde ganduɗa nde fonde hormede no fewi noon tigui Amadou te so neɗɗo ƴewti ma yaadu hen seeɗa so neɗɗo yaadi haqqille mum kadi ma andu ko décision ji ganduɗa ko décision ji pawiɗe e lawol so heddima tan neɗɗo miijima e hakkille muɗum saabu no wirani hande wonɓe gandani jogui rafi o ne gandi rafi o nene mumen garta e nder leydi ndi tene gandi ina jogui oɗo rafi ɓeɗon ne so gari ne mbawi nadde e ɗeɗon dente wooda woɗɓe ɓe ganda totti ɗumen oɗon rafi ɗum ɗon ne yo woppite haqqille no fewi hayso tawi ko décision ji ganduɗa noon ma heew polémique ma won wiɓe ɓeya mbiya ala ko juma joguiɗen ko hen duwawuji watte ko way noon kono kadi yo miije ɓe gandani jogui rafi o ganda rafi o nane mumen ina garta e nder yimɓeɓe ɗum ɗon ne yo woppite haqqille no fewi saabu ko ɓen hande saabi ha rafi o dañi doole walla rafi o ina ɓuura dañde darde ɗo e nder leydi meɗen te noon ko rafi tedduɗo aɗa andi hunde ne famni no mbiɗani sono heddi noon kala pellite ɗe ganduɗa ƴettama ma waɗa yaaduɓe hen ma waɗa aussi ɓe jaɗani hen surtout kadi leydi men ko leydi julɓe kono hay goto wiyaka woto juul hay goto wiyaka woto noddin juma ɗum noon kam en jettaki ɗon kono noon ko rentade nde saabu sen dokki yeeru to adduɓe ɗo rafi o taw ko ɓe tawɓe jaaka e leydi ndi ala moɓe daaɓi ɗo e ɓiɗɗo leydi ndi ɓiɗɗo leydi gadduɗo ɗo rafi o on hande kañum goto nan raaɓi hande ko fuɗɗi ko feñje ɗi kawuji fodde yimɓe nogas walla ko ɓuuri ɗum mono ko waɗi confiné yimɓe ko tolni ujunere walla ko ɓuuri ɗum donc noon ko ɗum ɗo woni saabi ene huule eɗen gandi koye men aadaji men wonno dokkiri en memodirde salmodirde en mbawa ɗum hadde wadde noon rentade kam to memodirete to walla to salmodirete to ɗum ɗon kadi koye peeje mawɗe jeeya gam wasde manam gam folde oɗo rafi mo ganduɗa ko biteɗe coronavirus noon tigui Amadou yo Allah rokku en folde oɗo rafi toon to diwan Mochine ɓe mbi ko ɗo joni ko 0 cas ɓe ngala ka guila hanki ɗum noon yo wonko ganduɗa ete ma
saroy aduna wo fof Allah walla en no polɗuden oɗo rafi hoto jejjite noon laɓɓinde juuɗe ɗe ɗo tolni ɗon fof mbason memde kine mo jooɗade saaha fof oɗon mema kine mon guite mon walla hunuko moɗon ɗum ɗon ene wawi dandude en hen saaha fof noon yen lawƴa juuɗe amen ha laaɓa no mbaɗirɗen hankkini hande noon Amadou a addani jelo ara bani wadda bay sata ndiaye oɗo Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗanno ene banggal caméra o yo Allah waɗan en jaam ha gongol so Allah lamdo jaɓi